musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukkaɓe Afrique. en calmini moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala kisare ɓural nden kay yajede iwgal to gueno yo duumo e meɗen bijahi annabi men tedduɗo mo jami kisi goni. musidɓe tedduɓe yewtere men buuɗal yurmede amde nogasi jeetati silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas. eɗen jiiɗi artude e ñalawma hanki woni nogasi jeeɗiɗi o biiro hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas taw koye lewru silto ɗum ko ñalawma hanki o to Guédiawaye taw koto lycée Limamullahi ko fate banggue suudu men SAS. seguene belɗo mo nana toon ene hoɗa tufde delliya ko Amadou Thioɓeri Ba gonɗo e jillu mum oɗo saaha mo gonɗen. kono sikki ala eɗen gandi suudu men SAS ko société kono kadi ko wona ɗum ko dental beele enen kala jiiden yummo jiiden baaba ndenden fandare nde tawno fandare suudu men SAS no addiri ni so yimɓe ndendi ɗum tan ndendat diine ndendat jaam ndendat ɓamtare ndendat développement o saabu ko en remoɓe ko en aynaɓe ko en awoɓe ko en fitram golle en jaltani ɗo nde goto men kala wonɗo remata goto men kala wonɗo awata goto men kala wonɗo aynata goto men kala nana jogui meccal foti ka jangguinowo walla ka jeeyowo walla ka cehowo walla ka ɗatowo walla ka soudeur walla ko mbawɗa wonde foof aɗa dilla e fitram golle. ɗum waɗi noon kanko président suudu ndu woni Abdourahmani Ka miijo ngo nde ari tan wo huftidingo beele nawora foof wasa wonde khassa wasa heerade nde tawno hertade moƴƴani so wiyama aynaɓe Afrique naaɓe ko aynoɓe so wiyama awoɓe Afrique naaɓe ko awoɓe so wiyama remoɓe Afrique naaɓe ko remoɓe so wiyama fittiram golle Afrique naaɓe en ko fittiram golle. ngoɗo miijo weeɓani duttoɗa daña pellital noddude dental caggal nde nelɗa yimɓe maɗa care leydi he care nokkuji ɗi kala kamɓe kala ɓe jeehi ɓe garti jaltuɗa jooɗiɗa e yeeso mabɓe kalɗa ko ɗum gaddanmi on nani so en jaaɓi nanggodiren hen mbadden hen juuɗe men mbawanen koye men ndema ha jeeyanen koye men mbawanen koye men gaynaka ha jeeyanen koye men e kala ko soomi gaynaka noon e kala ko soomi ndemo saabu ndema wona remde nde tan soomi hen remde nde waylude ko ndemɗa ko mbatta ɗum ñamde duumotonde taw bonata nanɗo ɗum woni hande ko jeyta supermarché ji enen yeeye ɗum woni ko miijo Abdourahmane. gaynaka ka wona rewde tan e daabeji aɗa welti ko rewde hen daña kosam ha kosam ɗam watta jooɗade ke wona dumunna bonani daña fromage daña beurre daña nebam daña tew daña kadi kiwir taw kadi an a tampani ha mbatta yeyde awo wona tan dañde maayo joley laana ene yima ne yimto ene farnoro culture o ala ko daña liɗɗi dañeteɗi e maaje kaɗɗe
daña liɗɗi dañetenodi hanki nde weeɓani hande daña liɗɗi dañeteɗi hande saɗa sooda ɗum koma mbarña taw beeli mum mbaɗe taw ko enen jogui isinaji men eɗen pewna ñamde ɗin liɗɗi e ñamde ɗen guertoɗe eɗen mbaylana koye men tebbule eɗen jeeya koye men eɗen jeeya woɗɓe taw kadi duumo bonata law mbawanen koye men ceere ne ɓoggi kalifadi saabu hande jaraten ko kosam tubakoɓe ñamaten ko tebbuli mabɓe jaraten ko jarameji mabɓe taw eɗen poti wawande ɗum koye men ko machine ngaji koko fewna tan way kono radio e télé ni koko fewna soda tan mbaɗa installé keɓaɗa aɗa haala yimɓe ne nana société ni ko ni wayi isin ko ni wayi fewnude ñamde jawdi fawaki e rewde tubak fewnude ñamde liɗɗi walla ñamde guertoɗe fawaki e rewde tubak fewnude gueɗe cafnoje leydi ha mbawen dañde remru taw kadi machine ngaji ni goodi mbayla ko ndemeten ko fatata ko fewne watta yerewede taw bonata pomme de terre o fewnite waɗe frite waɗe gueɗe waɗe ha feewa taw bonata waɗe pireji mum basalle ɗe luguimaji ɗi pewne ha feewa taw kadi bonata jeeyen ha jeeyenen koye men ɗum woni miijo docteur Abdourahmane Ka ngo addi musidɓe tedduɓe holko ɓuri ɗum welde joni noon beele enen foof tinen ɗum wasa wonde kanko tan jeeyi walla kanko e ɓen ɓe o wawodiri ɓe o jokkodiri juuɗe mawɗe taw ko woɗeɓe walla ni ha e Afrique naaɓe jomin jawɗi lo wawno arde min tan o wi minen noon leydi ene nokkuji amin he komi joom jawdi gadde jawɗele moon jeehen mbaɗen toon société ji men ciifodiren e laamuji men joɗɗen to eɗen ndemna ɓe o wawno wiide noon no heddiɓe mbaɗata ni kono o wi ko ala julɗo waynata julɗo pullo woto waynu pullo Afrique naajo woto waynu Afrique naajo holno mbatten mbuuɗam nani gadde buuɗi moɗon buuɗi ɗi wona mankude mo buuɗi mbuuɗam nani gadde buuɗi mon tawta mbuuɗam ngu ndenden mbaɗenen koye men société ji men ooliye woɗɓe garane ndemna en woɗɓe garane jeeya en enen gadda men facture aji ɓurtuɗi enen jeeya en jeygu sattugu taw wona ɗum ɓe conno guilay ko safnata leydi woni engrais guilay essence gasoil guilay machine ngaji gabotoji gila hande e pikkiraji pikkirteɗe jawdi darindi gilay hande e jamde gila hande e liɗɗi giwoji en banggueji goɗɗi gilay hande e fittiram golle en woɗɓe arɓe e nder meɗen eɗen mbawani koye men mbuɗuma mbuɗam ndenden mbaɗen isinaji société ji banque meɗen ko enen ñamloto e banque men ko enen bersata e banque men ko enen ñamloto e banque men eɗen mahira galleji men eɗen ndemra leydi men eɗen gawa e maaje men eɗen gayna jawdi men enen Afrique na mbawnen koye men ɗum woni ko président docteur Abdourahmane Ka noddi beele min mi addi gadda goɗɗa de sa ala ko gonga won yiɓɓe ngala won jiɗɗo hande wadde ujunaji nogas sooda ala won jiɗɗo wadde temedere million sooda saabu wonɗo neɗɗo jooɗi hande ndeysan ngoɗo miijone nayi ɗerdi mum ha to asman Allah e mum weltare kono ala ɓenni gooti mi ganda kono ɗum foye wani noon ƴeewa cuusal ɓe ndendodirɗa ujunere ha timuñay nogas bindon inde mon e dow inde mo kooliɗon jahon berson jaltinen sukamen aroɓe e maccugangu e kalifani enen eɗeni alhamdulillah hande so tawi en mahi terasuji e tasuji eɗen leeli hande e nder nokkuji men kenal ɓuuɓkal ne wifa en woto jejjiten mawɓe men koli tengella en woto jejjiten ɓen woto jejjiten jambareɓe hanki wonnoɓe e nder leyɗele men hanki ne coppodire ne piidire kure e condi ha dañƴen leydi ɗo ndemɗen ha dañƴen leydi ɗo gaynuɗen ha dañƴen maayo ɗo gawɗen woto jejjiten ɓen enenne so tawi wonko mbawɗen ko jawɗele men gaddeten mbaɗen société ji meɗen sukaɓe aroɓe mbasa wasde ndi leydi hande leydi ndi ko alɗuɓe iwoɓe leyɗele goɗɗe garata tettandi alay sagil ɓe molto caggal yimɓe men star uji meɗen ɓe molto caggal star uji meɗen ɓe molto caggal lamɓe men ɓe molto caggal woɗɓe men ɓe mbaɗa ɓen jeese ɓe gara ɓe kefta leyɗele men Abdourahmane wi ɗum ko vision celoɗe holno mbatten mbuɗuma mbuɗam ndenden mbaɗen société nde ɓe garata taw ɓe mbawani koye men leyɗele men
sabu so tawi ko enen jeeyi société ji men ma en ɗaccan koye men lappi gaynaka, ma en ɗaccan koye men lappi ndema, ma en ɗaccan koye men biidi liɗɗi to mbatte, mbaɗen koye meɗen isinaji e société ji e gollorɗe ɗo gollinten sukaɓe meɗen taw janggo ɓe jawetake. ko ɗum woni miijo Abdourahmane. ngon miijo noon gasi. alhamdulillah sen garti e ñalawma hanki o eɗen mbawi wiide cubballoji marki ñalande, fulɓe subalɓe marki ñalande, fulɓe subalɓe ila morfil dande maayo marki bi, sabu ko kamɓe e gardugol jebjara ngel, ko kamɓe hanki jeeyi ñalawma o e ballal kalfinaɗo région de Dakar woni sohna Issa Bal e yaadiɓe suudu men kala ko wayno coordinateur général international et national Modi Ngouran Ka e denowo compte suudu meɗen Goriba e dendagal ardiɓe coordinateur uji région aji ngari. Mamma Kande sarɗiyanke leydi Gambi kono ni gendiyanke pullo iwi ha Gambi tawtora pate senen taw ganduɗa ko narankoɓe yimoɓe ngana, taw ganduɗa ko sereraɓe jolfuɓe woɗɓe kala Abou Djiba en ceerno Madani Tall ponnoɗo tawtorede ala dernier minute taw dañi hoɓɓe ittinelaɗo mum koolaɗo mum ari tawtora. alhamdulillah musidɓe tedduɓe hunde hanki waɗi fayida no fewi, ko sal mawɗo heewi ha bool wanji, rewɓe fulɓe ɓe ñanti ha yooɗi no bammal wiyata aɓe gara ɓe naata lycée Limamullahi aɓe natira jam ko otoji karuji bisuji ɓe ƴetti e kala bangeji, won iwɓe ha e nder baaliyeji, won iwɓe ha e nder nokkuji, won iwɓe ha to wiyete Louga, won iwɓe ha e nokku biyeteɗo Kaolack, won iwɓe ha Thiès, won iwɓe ha Podor, won iwɓe bangeji kala, won iwɓe ha Risatol, won iwɓe ha Matam, won iwɓe ha Tambacounda. kono kadi président fedde heɓla sukaɓe Afrique ceerno Habous Diallo iwi ko ha Kidira ari tawtora. ɗum noon musidɓe tedduɓe ñalawma o waɗi fayida no fewi. worɓe subalɓe ɓe, rewɓe subalɓe e woɗɓe dari coodi action ngaji mumen, kolliti minen lappol palol dande maayo ɗeɗo henno gure minen pop amin jaadi miijo président suudu men Abdourahmane Ka. min keedora caggal saabu komin awoɓe ngare noon ballodiren beele dañin mbarude cubballo heedata en caggal musidɓe tedduɓe. ko wiide en tan kala média ari toon, kala sifa hanki neɗɗo baɗɗo fayida e leñol men fulɓe yiyama toon. yimɓeɓe foof kadi koɓe neɗɗo goto, ko aɓe jala, aɓe pija, aɓe jewta, aɓe ndendi nene, aɓe ndendi baaba, aɓe goni neɗɗo goto, aɓe jiidi fandare. ɗum noon eɗen gandi weeɓani noddude notto weeɓani, ɓe mbi sikki ala ngal ɗo dental, sikki ala dande maayo, sikki ala cubballoji ɗi. président suudu men SAS a iwat ha immeuble keɓe ngara tawtoreɗa. ni won délégation baɗɗo fayida iwi immeuble keɓe ne wonde autoji jonɗiɗe en limtata, taw kadi gaɗa hayso tawi président ne yalta ene ɗeɓa sattude waali ni henna mbiɗen ko président de la république haalaka noon président suudu men SAS. kono alhamdulillah ha yetta lycée Limamullahi tugganma 17 heures ha faynma 21 heures. gueɗe ɗe kala gasi, yimɓe kooti e jaam e calali kisal, ala caɗele ala haydara. musidɓe tedduɓe tinnoɗen ceertene wiide mi waɗino ɗo jawdam ñaama. rentade nafata tan ko jaltinen jawɗele men, golloɗen, jangguinen sukaɓe men mecce, toppirɗen leyɗele men ɗe, toppirɗen maayo men ngo, toppirɗen jawdi darini men di. natten wonde intérêt personnel. sinno mawɓe men ɓe hanki manno ko intérêt personnel, hande en keɓata leydi ɗo ndemɗen, en keɓata leydi ɗo gaynuɗen, en keɓata maaje ɗo gawɗen, en innirtake o ko cubballo, o ko baylo, o ko ɗum adde men hande caɗele calɗe residirde hakkude men
ngam mecce wonno kono hande en jiyi so tawi ka soudeur a wiyata ka baylo de hay resde goɗɗo allahu akbar haqqille gandal ne hawni ɓuri bonde fof ko majjere aljahlu asaddu min al kufri majjere ɓuri bonde e keferu majjere ɓuri bonde e keferu yo en jab ittude woni majjere haqqillaji men yo en jab ittude woni majjere nder men so tawi ka cuballo a natti awdi a natti wonde cuballo a wonti ka pullo tan so tawi ka gaynako a ala jawdi a natti aynude an a wonti pullo tan a natti wiyede gaynako cippowo ko noon maabo o ko noon sa natti sanje tan a natti wonde maabo c'est tout a wonti pullo o ni foti en weeɓi famde alay sago gitten majjere wonde e haqqillaji men mbawen feerde mbawen ɓamtade jiiden yumma jiiden baaba mbaɗen créé lappipine ɓamtare honno gajjel ka waɗi créé lappipine ɓamtare hande o jiɗɗo leñol mum parnotoɗo leñol mum bastortoɗo leydi mum e gaynaka e maaje e fitram golle wala société nani goto e men kala adda mbuɗo mum natani en kuufen golle ko ɗum woni fandare nde musibiteɗo min noon min Sar Abdoullahi Sarr wona ɗo gajjel ɗo tan non kalɗo développement noddi nde tawno duuɓi 5 weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinma fedde sukaɓe oɗon keɗo buuɗal yurmede oɗon keɗo haalata ko ɓamtare wi ko ye en gollu hakkude leydi e ndema e awa e gaynaka e fitram golle yeehi ha heblo sukaɓe Afrique miija darnanane kiidira ko enen foof jeeyi beele keblen hen sukaɓe men ɗum woni fitram golle o mo jiiɗon gajjel kamo haalato ɗum noon ko enen foof ndendi kalɗo développement noddi hay soko hande gorko goɗɗo yalti noddi développement mboɗo yaadi e mum min kalɗo développement nodda ko yon gondumi mi wondani e jawdi mi sohlani mbuuɗa e goto sen aɗa rokki kam noon mi waɗade poosam kono so rokkanimi haajam ala hen jiyami ko développement o ko kalami guila hecci ko ɗum kalami hande kadi ko ɗum kalami janggo kadi waylata kam goɗɗum waylata kam ñiŋede waylata kam goɗɗum neɗɗo wawa soddemi neɗɗo sotta kam min neɗɗo wawa soddemi guitta mbuɗo dokkami walla guitta oto dokkami walla guittagal dokkami beele coodami a wawa soddemi jamais abadan a jogor neɗɗago tan jiiɗa leñol ngol aɗa waɗa ngol golle paydinde walla aɗa waɗa Afrique golle paydinde walla aɗa walla sukaɓe aroɓe e mbaadi fayodinde min garay ma saabu ko ɗum min noddanno ka tawɗo amin hen ɗum min noddanno nde min guitta haalisaji amen min cooda crédit min mbaɗa warsa amin gulla min luuka min mbarña sabu so on jiiɗo min jota min mbaɗa journal ɗo so min gayni sa hami comci amen ɗi ko ndiyam yaltat ɗo min mbaɗata buuɗal yurmede ɗo clim ala ventilo ala beele mbawon nande ko sa hami ko ndiyam yaltat calɗa ñamde calɗa yalde beele dande ma leera par ce que a ala micro ko téléphone joguiɗa ko hen gullata luuka beele yimɓe nana kalta ko puɗɗori ɗino hay goto wawa sodde ɗum hay goto wawa sodde ɗum min jaɓata soodede min jiiɗi ko développement so laamu ngu hande ne dilla e développement no fotiri kala enen ko enen jeeyi leyɗele men ko enen gandi ko jiɗɗen enen poti andude no jiɗirɗen so laamu ari waɗi ko laamu jeeyi janggo so goɗɗo ari ne hattani wawi tettude kono sen banni koye men hay goto wawa ɗum woni ko gajjel yiiɗi tinnoɗen koye men Allah subhanahu wa taala walla en musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe tinnoɗen hebla sukaɓe Afrique nana keedira joguiɗo ciment jogui jamɓe jogui karo wawi wadde foof demal ne udditi tinnoɗen e suudu men SAS ari ko walludema a wallata gajjel a wallata hay goto ko hoorema ballata jaggu mbuɗuma mbaɗa hen mbuɗuma ne jibinanma ɓiye ara kadi dañoɗo seŋi wawan hoore mum sa ala hoɗorde janggo gara ñamloɗa ma ha hoɗorde ma aɗa yoɓiri no mbawruɗa taw musata e ma allahu akbar machallah ene woyni wallahi ne woyni neɗɗo ara yidde wallede sikka woni koye funtede ko ndaw ko muusi kono alhamdulillah worɓe fulɓe ɓe e rewɓe fulɓe ɓe ɓe paami aɓe gara jam jam hono no musidɗo men ceerno Cheikh Sadibou wino ala gañƴo société ala gañƴo miijo ngoɗo henna ngo Abdourahmane addi wodi komo famani kono alhamdulillah amin ɗo amin keeɓi duuɓi joyni min gonirɗo ni ko noon min goniri ha joni ngam yidde famminde yimɓeɓe kala koɓe paamani amin jarliti e kala hunde amin jarliti e kala hunde oɗo société mo Abdourahmane addi ko yarlitade komin yarlitiɓe wona amin joɓa wona amin dokka ko yarlitade
koko yarlita kala kerdi mo mbaɗi min kaala komin yarlitiɓe woto cikke komin soodaɓe woto cikke komin lowanaɓe kerdiji ha heewi yomin jaabo on yomin kalde mon ala yalti koye posuji amen min mbaɗi onon ne on jarlitto enen kala ndenden nden fandare mbawen folde oɗo gaño holon gaño biyeteɗo basal gaño biyeteɗo majjere gaño biyeteɗo gañgu pomnoɗen piine leydi jaren yeeso musidɓe tedduɓe so buuɗalirmede feri feeñe windere fen jeyɓatake buuɗalirmede ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe